kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebo bayaw Piindi TV won bender leydi Sénégal ha e bowol leydi on calminama e odo subakal kamisa ina woni 15 lewru juin hitanu junnaji de nogase tati en ngari yettinde on don aadi ko robindo jayndeji joni paaden koy jayndeji leydi men jayndeji leydi men e odo subakal kamisa sen belama mbiyen di ngari koy fandal mudo manam ko tobe cierto dum ngoni ko tawete jayndeji di pudorto den ko jaynde enquête den jayndi wi ko dini fitnaji jiyaadi do nyande go e didi tati ndu lewru juin ngonden be mbi ko parquet o odo sa hande jopi hen ko Ousmane Sonko tagal ndebe e ƴeewi ko yiwti ko e losko ngo walla mbiyen dini video ji ngandadi ko preuve be koliti wonde ko charge goddo kesso ina jogori fawade dow leader mbo Pastef o hollirde wonde kalko kewi e didi nyalde tati ko kanko tekkirondi e on tumo non jaynden ko be mbi ina wayno ko dum teddeni mawde kadi woni ko jopi o mo ganda kan woni gaddu landa Pastef o e on tumo non jaynen ko be ngari siftinden o mo jogino hañede 15 ndu lewru woni no hande ni ngam wadde ko wite ko hono constitué comme no prisonnier manam waddo hore makko o wi wonde o jabi ko faway makko tagal mudum ha hande ala ko neddo nani to bangi on don Ousmane Sonko jaynen ko be ina jañi hen to bangi battane holko jogori fadde mo jango ko yewti e avenir makko politique do e nder leydi Sénégal jayde Le Quotidien nden ari ko yewti ko e tonto UCAD woni université Cheikh Anta Diop de Dakar do koliti wonde ko tagal on don chakage woni gol bonnugol jengol ton mbitande ko mémoire memaka manam on mémoire mo ganda ko don woni ko witte archive be kabri ko buri ujunnaji didi archive o do sa hande dum don kam Allah dandi dum e ko yewti e din den metti e gol duppugol gol manifestant ji étudiant ji duppuno tonto université Cheikh Anta Diop de Dakar ben jaynen ko ben jañi hen e hello tati jaynde l'observateur kanyum ari koy dawrugol 100% be mbi ko Macky e Sonko médiation mo ganda hande ina heddo e namde manam ngal don kaldigal koyde mojje hakkunde ben don dido moni fof en namdo hol jogordo dogde hen koyde mojje be garti on don démarche mo ganduda ko coup politique non jaynen ko be mbi be garti ha joni jende certudi umorade mo ganda kan woni Alioune Tine kono kare docteur sociologie mo ganda wite ko Alassane Ndaw hani analyse politique uji bitede Babacar John be do kala gaddi hen jende mumen holno jiri hol poddo dogde koyde moƴƴi hakkunde Macky Sall e Ousmane Sonko jayende info e odo subaka hande kanyum ne ari koko yewti ha joni e fate bangi on violence mo ganduda yama nder leydi men Sénégal c'est poji guldi jaw e wargole hay ko nandi hen be mbitandi ko fodde kame hakke bani adama e liberté moyen odo sa hande ko coalition Yewwi Askan Wi be mbi ko jopi maw leydi ndi wullitimo dum tonto fedde gota ko windere nde woni oni dum saabi jaynen ko be mbari ko natte be ganda kay men goni horebe conférence des leaders ko dini jaaji e hello tati walla hello jeegom e den jande witende info direct news e do subaka hande dawri ko namdal be mbi ko coalition Yewwi Askan Wi be mbi ko Khalifa Sall mbele wonani e duñede yalta e on don coalition dum woni namdal ngal e do subaka dum ko caggal de communiqué ji jabtondiri umrade communiqué Yewwi Askan Wi din conférence de leader caggal de wutinani kanko leader mbo landa taxaw Sénégal o Khalifa Sall caggal mudum o jabtima hollirde wonde yonnani on décision wala ni din ko ngudi ñingoje fewde makko umrade coalition Yewwi Askan Wi be koliti wonde ko do sa hande
ko ɗum guerre woni haare ɗemɗe hakko lombi hakkude omo ganduɗa kam woni Khalifa Sall e on ɗon coalition Yewwi Askan Wi saabi namdal ngal ari wi ko beele Khalifa Sall wonani e duñede e ngal ɗon damal jaltal ɓe garti noon andinden holko jeeyi onon sababu luural gongal ɗon ngal ko yaade mo notiyade on ɗon dialogue politique gonɗo yuɓinede oɗo saaha ɗo e nder leydi men Sénégal jayde Rewmi quotidien ari koye natal Ousmane Sonko ɓe mbi ko diwtugol sumgoji élection présidentielle 2024 manam ko woni e yimdere oɗo saaha ɗin tolno lotten walla mbiyen ɓen rumeur en woni wiya wi on ɗon biyaɗe ko yibti koye ɗin sumgoji ne tijja ene jogodirtinede on tuma noon jeyanankoɓe ɓe mbaɗi ko namdal so tawino beele Ousmane Sonko jogorani dañde gonga e ko yibiti ko haalanno ko wiide wonde mawleydi Macky Sall e gouvernement mum ko liggade gam on rapport élection présidentielle foof ina jabte e nder hello tati e nder nden jayde Rewmi quotidien jayde les échos jayde titre ɗiɗi kono nde ari koko yowiti ko ha joni on ɗon titre goɗɗo mo ganduɗa walla mbiyen ko titre mo ganduɗa ko commission politique du dialogue national ɓe mbitande kalko fate banggue personnalité ɗi ganduɗa ko oɗo saaha hande wiyaɓe inan joope e fanno kañumen mbi tati memata jeenayyi ɗum woni ko jeyanankoɓe gaari e titre gadano titre goɗɗo o ina wayno ko on médiation woni ngal kaldigal koyɗe moƴƴe hakkude conflit russo Ukraine woni ɗen fitine oɗo saaha on fitine gonɗo ɗo saaha toon to leydi Ukraine tawi ko Russie saabi ɗum ɓe mbi ko mawleydi Macky Sall e hooreɓe leyɗel Afrique nayo ma jaa toon to Ukraine ɗum ko ñalawma janggo kono kadi ɓe jilloyo toon to Russie fandare nde ko joddade Volodymyr Zelensky hoorejo dowla Ukraine e on mo ganduɗa kam woni Vladimir Poutine hoorejo dowla Russie tawi foof noon ko gam dogde masala ha koyɗe moƴƴe no jaam artiri hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi jayne Dakar Presse kamne arti on conflit russo Ukraine ɓe mbi tan ko Macky Sall ma yilloyo toon to Poutine walla ma yindire Poutine kono kadi mo ganduɗa kam woni Volodymyr Zelensky ɗum ɗon ko gam on médiation chef d'état ji nayo Afrique naaɓe tawi noon ko jeeɗiɗo kañumen tigui jopono kono ɓen ɗon jeeɗiɗo kawna kañumen jahat toon on ko on médiation noon fuɗɗorto ko toon to Pologne hande ɓe ndentata caggal muɗum janggo ɓe jilloyo toon to Kiev lamorgo Ukraine ko adi koɓe battiniro ngon jillu toon to leydi witendi Russie woni toon to Moscou jayde guendire nde Le Soleil kamne ari eko yewti e ɓen hooreɓe leyɗele Afrique ɓe ganduɗa hande o ma jilloyo toon to Ukraine e toon to leydi Russie gam dogde koyɗe moƴƴe ɓe mbi ko mission à 7 pour la paix manam on mission yimɓe jeeɗiɗo gam no jaam artiri toon to ɗen leyɗele ɗiɗi ɓe kabri wonde noon ko ɗon médiation ina hen mawleydi Macky Sall e hoorejo dowla Comore hoorejo Union africaine wondude e mo ganduɗa kam woni Denis Sassou Nguesso hay so tawi yahani kono kadi mo ganduɗa ko Abdoul Fattah Al Sisi mbo yahani Alassane Ouattara ɓenne foof jahani kono tan hooreɓe leyɗele woɓɓe ko wayno mbo Ghana kono kadi mbo Sénégal wondude e on ɗon mbo biteɗo ha joni mbo hoorejo leydi witendi Comore kañumen kala e oɗo saaha ma jilloy toon gam etade yewtidde mabɓe no jaam artiri hakkude Russie e Ukraine jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten robinet men jaydeji honono kala subaka jaynenkoɓe gaari koye namde e ɗiɗi hani tati ɓe kolliti wonde ko Pape Gueye e Cheikhou Kouyaté Nampalys Mendy Idrissa Gana Gueye ɓe mbi ko hol milieu de terrain jogorɗo wadde défier Brésil kam e Bénin manam hol milieu terrain jogorɗo fawede caggal ɓe inde nayo moɓe limti oɗo saaha hakkude jeunesse e ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko expérience saabi janenkoɓe mbaɗi ko namde holɓe Aliou Cissé jogori fawde e ko yewti on ɗon match mo ganduɗa ina tijja ñande 17 hakkude men e Bénin 5e journée éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2023 wondude e match amical international hakkude leydi Sénégal e dowla Brésil foti wonde ko ñande nogas ndu leyru ndu gonɗen saabi noon namde ɗe ɓe garti e détail ɓe kolliti wonde ko Pape Gueye mo ganduɗa hande ko milieu terrain sénégalais milieu terrain sénégalais e oɗo saison kono kadi wondude mo ganduɗa kan woni Idrissa Gana Gueye tawi ko kañum tigui woni 7e joueur ɓurɗo wadde décisif to banggue tacle e ko yewti onon saison toto Angleterre ɓe garti ha joni pade 6 wondude e jon loppi hani mo ganduɗa kan woni Nampalys Mendy mo saison mumen ɗeeɓi lefde seeɗa saabi noon jaynenkoɓe ina jañi hen e hello mumen tati e nder nden jayde witende e Stade Quotidien ko ɗo wuddi robinet men jaydeji hono kala subaka joni garaten koko yewti koye toɓɓere wattininde nde rogere men wattinide e oɗo ñalawma hande alkamisa garaten koko yewti e on ɗon médiation woni ngal ɗon ngol jahgol toon koyɗe moƴƴe toon to leydi Ukraine e leydi Russie wonande chef d'état ji Afrique koɓe jeeɗiɗo ɓe gonno kono woni hen ne wayno ko ala haali rafe celli mumen ko wayno onon hoore leydi witendi ha joni hoore leydi men ganduɗa ina jinno tawtorede kono hawri jomumen ina jogui ko wiyete empêchement woni hen ko rafi celle woni hen kadi ko gonka leydi ndi on ɗon contre offensif mo ganduɗa ummanima ɗum leydi Ukraine gam kañumne
yoptade walla fawde bomboji e kuri e dow nden leydi witende Russie ko ɗon noon Afrique ummi kañum ne wi ina doga koyɗe moƴƴe caggal ko aduna kala ronki kañum ne ummimi oɗo saaha ko ɓe jeeɗiɗo ɓe gonno fotnoɓe yaade toon kono noon hande o ko nayo ɓen ɗon keeɓi jogori hebde joddade e Vladimir Zelensky wondude e Vladimir Poutine gam haaldude mabɓe oɗo saaha noon namde ɗe goni ko beele ko aduna o kala ronki ko beele Afrique ma waw dañde on ɗon masalaha walla Afrique ma waw dañde on ɗon jaam mo ganduɗa ina yiile oɗo saaha toon to din leydi witendi Ukraine caggal nde dowla Russie ummini toon ko wite on ɗon offensif ko ina tolno hande e hitande fawdi namdal ngal noon woni ko ɗin chef d'état ji nayo mo ganduɗa ene hen hoore leydi ndi Macky Sall hol peeje e pellitta jogori lelnude ha konngudi mumen walla koyɗe mumen e masalahaji mumen mbawa lelnude walla deƴƴinde kuure condi gonɗe wosodirede oɗo saaha toon to leydi witendi Ukraine no mbiɗen ni saabu on ɗon médiation ari koye contre offensive sanani ɗum noon wonde ko caggal nde Russie lancé on ɗon offensive toon to Ukraine kamɓe ni Ukraine naɓe e ɗe balɗe jewtuɗen walla oɗo saaha mo gonɗen ni ɓe goni koye joftigu manam kamɓe ne ɓe ƴettati armée ɓe kuccini e dowla Russie kala e saaha eɓe berlo hono ko wiyete ko pettoje kamɓe bomboje e dow mabɓe hani ene yiiye yalta leydi ndi gam etade yoptade ndi leydi witendi Russie e on tuma noon hawri koye gueɗɗe kala ne mbaɗi dégradé woni on ɗon jaam ina metti hebde oɗo saaha kono kam Afrique ene wayno mbiyen waɗi ko moƴƴi so miijade on ɗon médiation nde tawno eɗen gandi conflit russo Ukraine addi caɗele mawɗe e ko yiwte nder windere nde ha tengti to banggue guura woni céréal beele hay ko nandi hen kono kadi e ɓeydo cogguli e fannuji kewɗi saabu eɗen gandi leyɗele ɗe gummino koye haare mboros covid 19 caggal muɗum kadi on ɗon conflit russo Ukraine ari fawti hen jibini hande caɗele mawɗe jibini tanaji jibini kurhuli jibini kadi goƴaji ha tengtide ga e dunde Afrique wadde mbiyen ngol ɗon laygol ɗen caɗele jettiɗi ga e Afrique wadde so Afrique naɓe dadima ɓornima paɗe jeehi gam etade yewtidde ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon ɗiɗo wonɓe foɗodirde walla ɓe luralloɓe hakkude mumen mbiɗa sikki tan ko ɗum feere moƴƴere heddi noon ko wune o woni ko ñaaga yo Allah hokku Afrique wune yo Allah hokku Afrique aussi ko aduna o kala ronki to banggue masalaha ONU fedde dowlaji dentuɗi wondude Union européenne pelle goɗɗe tawi ɓen ɗon kutori ko wadde sanction ngaji woni fawde kuule dow Moscou ɗum ɗon wonno ko jibinno caɗele tawi natti hutorade ko witi koye masalaha eɗen mbiya yo Allah hokku Afrique polgu beele ɗemɗe mumen e kadi koyɗe mumen ina gona jaam duumiɗo wona hakkude leydi Russie e dowla Ukraine bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo guddirten ko yewti roɓine men jayndeji e oɗo ñalawma hande alkamis ene woni 15 lewru juin en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage Ali Fall aadi moon e roɓino jayndeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma ɗo e nden yo jaam jogo min jogo on jarama e kettugol. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.